haalde ko weli ɗum fof no weldi ɗum fof dawa haydara a hangaki ɗum kaŋorɗe godani joni kadi woni caɗele men ko jaafo yo hewɓe noon jogorɓe heɗade ɗum yo jaafomi kono ko ɗum woni ko woodi ko woni caɗele ɗe ko gendiyankagal yeehi ha ɗisi wontude hinde ma keɗodiren no moƴƴi noon bandiraɓe ala probléme heɗotoɓe ma keɗodiren no moƴƴi mboɗo mi yiye heɗotoɓe mi kaldanɓe mboɗo mi yiɗum gendiyankagal yeehi ha ɓooyi e nder glissement de sens o ha ɗisi wontude hinde hankkadi so kaaliɗo jeeya arema tan tawde ko gendi yanki mbita ka dañi haade aɗa foti toddude mo bakki wona barke gendi omo ñama ɗum te est ce que omo jogani gendi barke te aɗan tottamo bakki gendi bakki hankkadi so neɗɗo arema tan wimo min komi gendi yanki mbita ka dañi haaju c' est à dire hono no almudo gayni hono no coolo ni hono no waɗi ko poɗɗo heɓde hinde gendiyankagal hankkadi hayso wonɗo men garat minen mbiyete ɗo de min mbiyata hooram min kala min sa yiiɗi haalde ko mettimi tan wiyama gendiyanki kono soɓe gaare wonno ko mbiyete oɗon gendiyankoɓe gaare keɓa e ga hankkadi ganda a dañi bone a dañi déjà par ce que a sengtama e rendo ma aɗan serde e rendo aɗan sengte e callalal rendo te an ka jamdi e ngal ɗon callalal rendo ɗo tan caɗele puɗɗima wadde caɗele goɗɗe ɗe ko moni foof e glissement de sens o nde waɗi nde firongo wayli moni foof kadi ne darano hoore mum inde jomum watti heɓde hinde nan daara inde te sen jerodiri ɗum to e almudagal ngay kala gonɗo almudo ngay darata inde almudagal ngay ɓe mbiye gaska jamma ɓe mbiye aña lañadi gaska almuɓe ngay joni kadi ɗum ɗo arti ga tan gendiyankagal en ji jomumen kadi batti tafde inde te hewɓe hen kañumen tafani koye minen kaari leñol samba leñol paɗe leñol jafuɗon mi kono c'est ça la réalité par ce que soto tattama konngol aɗa haala aɗa jodde hilifaɓe wota haal ko welata ko jogorɓe heɗade ɓe haal ko woni ko saabu Allah woni hewɓe hande yettateɓe leñol goni tan koye gollorade ngol gonani naftuyngol te sen keeɗima firoji e ko jiiloto ɗen ko firo nokkuɗen dañde eɗen gandi ɓen wiyoɓe gendiyanki foof ko ɗum namdi ko gendiyankagal cuwa taw yettade hay firgitande mum jomum anda ni haydara e yeeso te jomum hankkadi nana ɓorni mukki gendi nana waɗi tengade gendi nana waɗi juful gendi nana waɗi wutti gendi hankkadi gendiyankagal wayla indi kadi watta hen Samba leñol Kumba leñol paati naggam gendi yanke mbo kala jiitiɗen hoore mum yo yaafomi mais ko ɗum woni ko woodi ko to te ko Allah kaldata te ɗum ɗon kadi hankkadi ni addata jiiɓuɗo sa watti e innude hoore ma aɗa jofde e leñol te wona leñol innuma joftinma hen ko ɗum caɗele fat tan ha gollana leñol ko leñol ina innirma no yimɓe mbiruɗo Mamadou Samba Diop murtuɗo le révolté inspecteur douane gardinoɗo syndicalisme douanier ɓe bawɗoɗo ɓurde gurna moƴƴam waɗi révolté woɓɓe ɗum yimɓeɓe mbi murtuɗo ɓe mbi murtuɗo so murtuɗo foof ko c'est le révolté wona kanko wi innire kam ni ko darde makko jikku makko yimɓe mbino joni noon gendiyankagal laatima hindi gendiyanki watti naftorade bakke hinde nde ina wayli kañumne inde yimi yanke magi yanke yayndi yanke naalanke haali yanke darti yanke hankkadi ni yanke wutti yanke longere yanke eko wayno radio yanke o ko télé yanke réseaux sociaux yanke ayi réseaux sociaux ari kadi webtini gueɗe ɗe ɓeydi kadi rokkude ɓen ɗon demal eɓe gulla ñaɗe foof tan yimɓe no mbaɗa taw koɓe kalata ko ala foof ɗo fawi en mbiyani wotaɓe jokku combat moɓe mbaɗata o kono wotaɓe tolno mabɓe woni yimɓe rufɓe ƴiƴi mumen diidira keeri gendi walla rufɓe ƴiƴi mumen diidira guri l'islam wotaɓe mbiyaɓe toldino ɗon koye mabɓe woto mbiyen enen wiiteɓe kadi gendiyankoɓe ɗen toldin ɗon koye eɗen goɗɗi ɗon haydara en mbaɗanani taw gendi beele eɗen jaari dokken yeru e hunde e witeɓe gendiyankoɓe
sen belama ma en ƴettu to banggue ɗemgal ma en ƴettu to banggue diini kono kadi ma en ƴettu to banggue won leyɗele te sa wi gendiyankagal hankkadi wona tan wona hankkadi affaire ɗemgal ɓuuri ɗon yajde Gamal Abdel Nasser nde hettata gawol Suez ha watta ɗum e inde gendi ko keblinoɗo ngam rufde ƴiƴam on ko gendi gollani sen jiyani mbo ɗo ombo wawi wiyede gendi yanke te kadi gendi yankoɓe hewɓe kadi gonata koye woytade minen kay min maayi min mbaɗini min battini leñol ngol yiyani min leñol ngol ittanade min gueɗal leñol ngol yoɓani min te hay contrat social goto ala hakkude ma e leñol ngol ko an fiɓe mbiɗa aɗa waɗa ɗum ɗo aɗa waɗa inde leñol te wiite le militant gendi yanke o on ɗon gollotoɗo ha maaya nde siftoroye caggal mum kala ciftoraɗo ni aɗa wuuri e nder gendi yankagal ma a wona ɗonne kadi ne addani en namditade hakkude le nationaliste le patriotisme n serti gendi ɓuuri yajde ni hen sahaji e leydi kaɓantoɗo leydi mum no wawi wiyede patriote kaɓantoɗo gendi ko ɓuuri ko yajde ina wawi wiyede nationaliste Gamal Abdel Nasser en kaali ɗum ko yeru e nder yeruji Thomas Isidore Noël Sankara mayiri ko duuɓi 38 kono bindande ɗe woppiɗe e nder aduna 38 ans Thomas Sankara ko wuuri ko fof duuɓi 38 kono ko gollani ko gendi mum Burkina Faso wayli inde haute volta nde watti ɗum Burkina Faso le pays des hommes intègres o gollanani diini enen en kaɓonira en